assalamu alaikum musidɓe bandiraɓe jeeɓoɓe RTF woni radio télévision men fulɓe bisimilla mon émission men ko woni wondude hen e Samba Dental hande nen en garti émission meɗen o wondude hen émission e invité meɗen mawɗo invité men tedduɗo invité mo ganduɗa wattake présenté hande ombo wiye monsieur Bocar Gorbal Sy kanko woni ko conseiller auprès du président de la République monsieur Macky Sall. Dum non ko kanko nen woni chargé de l'alphabétisation et de l'éducation non formelle et de langue nationale. Dum woni kanko monsieur Bocar Gorbal Sy hande ko kanko jewteten inchallah rabbi do émission men ko woni wondude hen e sel mon gido mon bingel mon Samba Dental. Dum non musidɓe bandiraɓe mi acca en tan joɗon présenté monsieur Bocar Gorbal Sy o salmina monsieur bandiraɓe naten e yewtere nde. Assalamu alaikum monsieur Bocar Gorbal Sy. Wa alaikum salam Samba Dental. Mi salminima. Mi salmini dendagal téléphone fof. Mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe téléphone fof. Ko ɗum woni fof eno ɗum woni kala. Ndeysan. Salminandu kadi ƴogandu e luggere ɓernde. Haade maɓɓe. On jarama no fewi men beltima e salminandu ɗum noon monsieur bandiraɓe on nani salminandu waɗi fayda en beltima ɗum noon hade men tardude en natta tan e yewtere nde d' abord hade en natude carrément en jiiɗi andude taw monsieur Bocar Gorbal Sy en tant que conseiller holko woni fonction conseiller mal walla holko woni golle conseiller auprès du président de la République. A jarama Samba. Golle conseiller auprès du président de la République. Conseiller du président. Firti ko golle ɗe ganduɗa hoore ma ko golle wawde wasiyade président e domaine mo kalfineɗa o président won domaine mo halfinma o halfini kam ko wayno alphabétisation éducation non formelle et langue nationale. Donc firti ko kala kone moƴƴina on domaine min mboɗo foti ɓulnade min jooɗo mi ɓulno somi ɓulnimo mi windanamo mi wiyamo ha alphabétisation et langue nationale ko ni foti ɓamtorade e leydi he ko jiiɗa e ɗum kadi so tawi mi ƴeewi mi ƴewtodiri mi tawi wonko mbawmi haalandemo wonko mbawmi waggindemo mi wiyamo rento ɗum ɗo ene wawi bonnande en walla ala ɗum ɗo ko mbaɗɗa ɗo ko ene moƴƴi ko hono ni noon ɓuuri moƴƴude donc ko ɗum woni golle conseil jooɗoto par exemple hen sahaji hawo tottuma dossier ji wima ya dar ya hokkuma jaabol ngol a fada sa tan hawo nelduma dossier wima holko miijiɗa e ngoɗo dossier an hoorema aɗa jooɗo kadi miijoɗa mbiya ɗum ɗo ene foti moƴƴude après mbindanamo mbaɗanamo noon neldama so tawi kadi omo foti haalde conseil des ministres e domaine ma o wima ya windanmo holko haalata so tawi o noddama batu ko faate domaine ma o wonɗo nodda batu international walla national tawi kadi o wima an holko ganduɗa min somi yeehi toon holko ponmi haalde holko ponmi wadde firtani noon kanko ala ko andi ala an addat ko joguiɗa ko e gandal tottamo ɗum o ɓeydotoro e gandal ngol jogini ɗum ngal ɗum woni golle conseil donc conseil ko ɓurnotoɗo ko baajotoɗo kadi kadi ko coynontoɗo président holno wawi to moƴƴinde golle ko ballodiɗo no fewi président de la République ballodiɗo par ce que conseiller ko membre cabinet makko membre cabinet makko donc neɗɗo poɗɗo wonde disponible e kala saha poɗɗo jooɗade e kala saha tawde ko président sohluma fof yo taw aɗa dari yo taw aɗa pari so tawi ka lelnoɗo jaam o nodduma yo taw aɗa pari so tawi ko subahla o nodduma yo taw aɗa pari so fini kadi o wi wonde ami yiɗi ɗoftamo nokku naggam kadi yo taw aɗa jogani ɗum miijo conseil ko ɗum woni golle yooɗi wadde noon ha joni sen garti ha joni e golle men ɗe est ce que nde wonde ena ara tawa kanko won miijo ngo jogui e wadde ɗum ɗo walla sonon ɓe haalde ɗum ɗo onon nen ngaron mbawon mo ruttude hen caggal e gonɗon miijo makko en tant que conseil est ce que no wawi wonde nde waɗa ene waɗa so tawi ko yiɗi wadde ko ganduɗa hoorema an e nder karallagal maɗa aɗa andi oɗo ko yiɗi wadde ko moƴƴani e makko kam walla won kalannoɗomo haala
on nangti hen tawa haala ka wona hunde moƴƴere par exemple ministre o ene wawi addude miijo wiye mbiɗa yiiɗi wadde ɗum ɗo e yiiɗi wadde ɗum ɗo e domaine ma o namdoma o wima an est ce que a jaaɓi ɗum an mbiyama ala mi jaɓani min jinmi ko mbaɗen ni mi kalnama no famira kaldama kadi e dow needi e dow neware pamminama vraiment ɗum ɗo kala kaɗa haala hen noon yo toon waɗi dalilu wona wiide tan mi jaɓani ala mi jaɓani saabu mi jaɓani jinmi ko mbaɗen ni ko ni ɓuri moƴƴude kaɗa hokkiɗum dalillaji laaɓi sa haalnimo tan o famat président noon oɗo président mo joguiɗen ko président gudditiɗo goo omo jogui humpito partout omo andi foof ɗiɗi kadi ko neɗɗo kadi keɗotoɗo yimɓe mum neɗɗo kadi minen min ngala on probléme par ce que omo heeɗo yimɓe makko hetto kala neɗɗo mo liggodirta o hettoto ɗum no feewi wate mum hakkille ok no wondi e fayre heɗade neɗɗo kam machallah wadde noon ha joni sen continue yewtere nde onon en tant que conseiller du président de la république holko miiji ɗon walla so wona ɗum e golle ɗe hono wonirni o saaha ɗo en programme uji makko plan sénégal émergent walla so wona ɗum wiide no waɗa train express régional no waɗa déplacé yimɓe te darnani waɗani cité ƴettoɓen ɗon yimɓe nawaɓe toon est ce que ɗum ɗon en wonko pamɗon hen komin paami ko président yiɗi ko wadde révolutionnaire leydi ndi wiide ko leydi ndi jogo waɗa taaɓal taaɓo seeɗa leydi ndi yaaha yeeso seeɗa wona tan saabu sen jooɗima ɗo henna ko mbaɗanoɗen hikka e ko mbaɗanoɗen rawane ko mbatten hikka ko foof tawa ganduɗa hoorema en alna en gartam ala président kañum yiɗi ko leydi men ndi wayno leyɗele aduna ɗe foof ni leyɗele développé ɗe leyɗele jaaruɗe yeeso ɗe ɗum train express régional o ko haade makko lelnede haade makko wiyede omo waɗe ko ma waɗa étude ɓe mbaɗi étude ɓe ƴeewi holko moƴƴi hen holko boni hen ɓe tawi ene moƴƴi ɓe tawi kadi ko ɓuri ko moƴƴi ko ɓuri heewde eko bonnata ko haydara ala ko bonnata ne saabu ko wiyetede bonna ko won honnoɓe ɗo yoɓe guitte ɗo ɓe mbatte nokkuji goɗɗi honnoɓe ɗo ɓe kamɓe tout goto maɓe kala yoɓete koko foti walla ko ɓuri ko fonno yoɓede ko so yoɓama e nder ɗum kadi waɗi ɗum arrangé yaaha toko oɗon nokku yaaha nokku goɗɗo hoɗoya toon fodda toon e fayida mum e fulla mum taw kadi haɗani leydi ndi ɓamtade donc leydi yaade yeeso leydi endete yimɓe endat yimɓe ƴeewat wadde ko ganduɗa hoore ma ɗum ɗo ene ɓamta leydi ndi so leydi ndi soynama a yiyani sa ƴeewi e nder journaux ji e nder téléji ɗi e nder youtube en ma yi hen documentaire uji ɗi ganduɗa hoore ma ko tubakoɓe mbaɗi hen mbi ko Macky Sall ko président Macky Sall ko yiɗi wadde e Sénégal ko hunde nde ganduɗa hoore ma ala ɗo meeɗi waɗede ala ɗo meeɗi waɗede wadde ko wayno wuuro no wuurno taƴa wuuro no wuurno pewna wuuro ngo mbaɗa kuɓeji mum mbaɗa laabi mum mbaɗa leɗɗe daroɗe e nder wuuro he mbaɗa robinet ji mbaɗa électricité mbaɗa laabi ɗi ganduɗa hoore ma yimɓe ndewa hen taw kadi ko ɗum ɗoji ɗi ganduɗa hoore ma yiyete ko Europe yiyete ko Amérique ko nokkuji joɗɗi ko nokkuji baɗɗi fayida kadi ɓeyde yimɓeɓe ɓeyde wuuro ngo taw yimɓe foof ene mbawa soynade wuuro ngo belto kono est ce que golle ɗe mbaɗnaka hawjere est ce que golle ɗe mbaɗnaka hawjere ala hawjere kala hen gueɗel kene waɗe o noddat waɗoɓe ɓe o wiɗi men holde mbawɗon gaynude ɗum ɓen mbiyamo min mbawi gaynude ɗum koye lebbi sappo ɓe mbiya min mbawi gaynude koye lebbi sappo e joyyi ɓe mbiya min mbawi gaynude koye lebbi ɗiɗi duuɓi ɗiɗi min mbiya min mbawi gaynude koye 30 mum koye lebbi capantati donc ko ɓen waɗoɓe ɓe kañumen koye mumen par ce que kala hen kone waɗe watte ko appel d' offre so waɗama appel d' offre ha gasi appel d' offre o waɗoɓe offrir service aji men ɓe ko ɓen garata mbiya mboɗo wawi wadde ɗum ɗo ko mbiɗon oɗon jiiɗi wadde ko mboɗo wawi wadde ɗum ɗo e ɗum ɗo e daawal naggam daawal ngal ɗon son jooɓi kam naggam min mboɗo wawi waɗande ɗon ko ni jiiɗini wadde ko ɗum ɗo wonata résultat o soɓe ƴeewi noon mabɓe offre ɓe foof ɓe ƴeewa ɓe mbaɗa ɓe cuɓo hen ɓe ganduɗa hoore ma ɓeeɗo
ene mbaɗa min arrangé ok ala hen ko hawjere waɗi hawjere ala hen d'accord kanko o wi plan sénégal émergent woni PSE o wi kanko o taƴani ɗum tan adno yimɓe cikkirte durée mandat makko durée mandat makko kanko o taƴi ɗum ko ɗo e 2035 ɗo e 2035 2035 hay so tawi o dañi mandat ɗi tati walla nayyi tawatamo ɗo te kanko ne won goɗɗum ko waɗata so dañi joni mandat ji makko ɗiɗi o jaho o change déjà constitution donc wona o kaskani ɗum e mandat ji makko ɗiɗi o kaski ɗum koye daawal nde golle ɗe jogori jofoyde ɗo e 2035 taw sénégal hankkadi ɓamtima vraiment sénégal ne soyne to woni exactement en gartat e ɗum ko kalɗa haala mandaji ɗi kalɗon ɗon ɗi nde wonno en jiino président de la république o wiino kanko o ƴeftata hay miñu makko goto o nana ɗum e poste mo gandanɗa hoore maɗa ko poste leydi ndi o nanta o ƴefta miñu makko o nana ɗum e poste uji goɗɗi ɗi e nder leydi ndi o wiino noon o ƴefti miñu makko ɗum woni Aliou Sall o totti ɗum caisse de consignation o est ce que ɗum ɗon nen aɗa sikki waɗoyta ha nde ɓe mbino ko 2 mandats président de la république foti wadde est ce que o wittota kan caggal nde wonno ɓe mbaɗa lamlame des fois ɓe mbiya président ne wawi wadde 3e mandat président sa jaɓi ala ɗo meeɗi wiide ala ɗo meeɗi haalde wonde wawa haalde ɗum ni wiide wonde mi nangata miñam walla mi nangata bandam mi nama ɗum o haalani ɗum yimɓe kalnumo kono wiide o ƴeftata miñu makko o nana ɗum e poste ji o nananimo e gouvernement andi Aliou caisse de consignation Aliou ko technicien ko karalo Aliou ko miñiko Aliou no waɗirta politique ni noon Aliou waɗirta politique no janggiri ni ko noon Aliou janggiri Aliou yalti ko ENA pari ko gandal jogui holno gerdete gandal jogui holno hisnirta wona gueɗe holno renirte e wona gueɗe donc o nanga ɗum tan sababude ko miñiko bon o wiya ɗum oy joña ɗon te o mbawi hutorade gandal muɗum o mbawi hutorade karallagal muɗum min mi sikki enen sénégal nat fof en fotani jabde ɗum en fotani jabde ɗum par ce que ko miñiko en jii laamuji ɓennuɗi Senghor ha yalti laamu ko kañumen bandumen laamude Abdou Diouf ha yalti laamu kañumen bandumen laamude Ablaye Wade en jii kañumen bandumen laamude kanko pourquoi ɓe mbiya kanko woyi sayo sabu ko haalpulaar sabu ko Macky Sall wiyete mais pourquoi ɓe mbiya woyi bandi ko en walla miñi ko en so tawi ne jogui karallagal ko ɗo e sénégal janggi ko ɗo e ɗo gandi oɗo yalti ko ENA pari ko gandal tigui tigui jogui ko karallagal tigui tigui jogui ene waɗa politique ene jogui base muɗum kañum woni hande maire Guédiawaye mais ene jogui gandal pourquoi omo nanga Samba Dental o halfina ɗum alay saago o halfina ɗum tawa o hooraki Samba Dental neɗɗo kay saɗa halfina hunde kalfinta komo kuuliɗa ko foti no caisse de dépôt et de consignation kalfinta komo kuuliɗa omo andi o kam jamfata komo guitto kalis mum waɗa ko liggoto ko beele yo few beele yo yoot beele yo inde makko yaltu beele yo gaño beele yo yimɓe coynomo coyniki moƴƴi on kay so waɗi miñum kay waɗi koko haali on beele koɓe mbiyata laamɗo na heewi ko haalta haade o laamade mais so laamima o change jikko ɗum ɗon ko kanko watta ɗum walla ko niveau o tolnoto ɗon ɗum waɗani ni Macky ala ko meeɗi haalde tawi ko haade makko laamade ko o waɗani o wiyano o totta Aliou Sall non o wiyani min ala ɗo nanmi ɗum minen gondide jamma ñalawma ala ɗo nanmi ɗum te kadi wiidemo wonde o tottata Aliou Sall ɗum so haali ɗum minen hamin keeɗi min mbimo ala président min mbimo ala président par ce que neɗɗo so te an kay mbiyata ko mi tottatamo hono no Ablaye Wade wanno ni Ablaye Wade wona totti Karim ministére addi ɗum probléme de Ablaye Wade addani ɗum probléme ko wiide ne totta Karim laamu ngu Ablaye Wade addani ɗum probléme ko wiide ne waɗa ticket présidentiel a faami Ablaye Wade addani ɗum probléme ko wiide ene so yeehi kañum yo malla yo Karim so yeehi kanko yo Karim lomto wonto président o waɗa Karim vice président taw vice président o ene lomtomo ko ɗum addani ala ɓe wona par ce que o nomi Karim duuɓi ɗi o laaɓi ɗi fof ko Karim jogui leydi hay goto haala probléme makko tan ari ko nde o wi on waɗa ticket présidentiel vice président anani waɗa vice président o waɗa ɗum Karim nden probléme makko ari yimɓe min jaɓani wona an laamoɗa ha gayna mbiya totti ɗi
Macky Sall gila laamni faade joni en ɓenni duuɓi joyi duuɓi joyi a yiyani bandi nomaɗo e poste ministériel pourtant kamɓe fof ɓe mbawi wonde ministre uji kamɓe tout bandiraɓe makko ɓe ganduɓe ɓe fof ɓe mbawi wonde ministre uji o nomani ɗumen ɗum fof ko gulaali sénégal naaɓe ne keewi te kadi kamɓe ko rokki ko waɗi woy sa yo Macky ne wona président ɗum woni probléme maɓɓe kalente mayel lawol gotol hol sababu Macky ne wona président ɗum woni probléme maɓɓe ko noon jiruɗa probléme lojjiɓe ɓe ni ko ɗon jiru mais onon en tant que conseil hande lawol no yandiri ni no fawri juuɗe ni e Khalifa Sall est ce que onon so tawi no ko onon on mbawata no wiide wata président nono gaccen jafoɗen oɗo wata en même walla holko wiɗon hen président haaju mum ala e Khalifa Sall yimɓe toñamo Khalifa Sall joggodi haaju koye justice kono lamɗo kam wasel samba lamɗo ene jogui doole kono président haali minen fof min jooɗi wi aha onon banda men onon sehilaɓam onon ɓe liggottomi onon yimɓe membre uji APR paame hay goto e moɗon mi suurata so tawi jogaki ko halfina ko joggal moƴƴam a nani ɗum aɗa nani ɗum an mi nani ko enen fof en nani ɗum o wi je ne protégerai personne Khalifa Sall wonduno koye benno bokk yakar benno bokk yakar wonduɗo par ce que benno bokk yakar ah oui mande o seete mabɓe ɓoyani le président wonata ɗo président nde Macky Sall wonata président nde nden koye benno bokk yakar o jeeya par ce que koye PS o jeeyani est ce que certigal maɓɓe adani non certigal maɓɓe adani Khalifa nangi kalis laamu kalis leydi ndi ñaani hutorima no welira hokkiɓe welano en dañi inde ne daña martaba ne daña mana ɗuɗoji mum daña militant ji mum inspection général d' état yeehi to makko yi yimɓe fof kala géro inspecteur général d' état ene yetto inspection général d' état yeehi to makko yurnima ko géri ko tabi ɓe mbaɗi hen ko hay hunde hay goto andano no siforimi ko GIE gonɗi e nder ɗum ɗo jeeya ko ɗin tottete marché ji te GIE ji ɗi goɗani te wonɓe ɗon yimɓe makko secrétaire maɓɓe o nanguiɗaɓe ko ɓeene koye men jeeyi GIE ji totte marché ji mana cotgol gawri cotgol maaro cotgol ɗum ɗoji taw ala fof ɗo waɗa encaissé ala fof ɗo mofta e magasin magasin uji fof namɗa mbi jiyay te kalis o yalti ko kalisaji kalis kewɗo ɓe namdemo holto kalis o woni ko taw waɗi kalis o on nanggama ha gasi aɗa nanggama aɗa wujji yimɓe fof ne gandi ko hollama clairement oɗo gujju holno sénégal naaɓe so tawi vraiment wonani laamu ngu leydi ndi koko wonti goɗɗum so leydi ndi wontano goɗɗum holno sénégal naaɓe nanguirta on mbaɗama tête de liste députation gujjuɗo ene wiye a wujji alani wujjani a wujji alani wujjani on ne waɗi tête de liste wona député aɗo député atami jatma on nangi gujjuɗo nanggama waɗama tête de liste waɗira tête de liste ala ko mbaɗimo tête de liste sona yo won député mbele o daña immunité par ɓe jaltiniramo ɗum tawi ɓe gandi kanko gujju ɓe mbawi yaltinirdemo lawol yo ɓe gacci o ñaami ɓe mbaɗa goɗɗo tête de liste kanko o wasa mais kono ko jiiɗi ko aduna haala ko président waɗi ko laamu ngu justice waɗi ko cenɗe tati ya laamu ngu président jogui ngu woni le pouvoir exécutif le pouvoir législatif woni mo Moustapha Niasse jogui o woni député ɗi et le pouvoir judiciaire jogui ɗum ko ñawoɓe ñawoɓe nanguimo mbi aha ande won gonko wiya a takkama ko gonga ka takkama kako wi ala wadde avocat makko est ce que ɗum ɗon foof nde wonno président kanko ɗiɗo fof ko kanko hippi ɗumen so tawi no est ce que wona kulol Khalifa Sall taki yeɓe o jaɓani hen wadde intervention an holno wulirta Khalifa Sall min hamnima président holno wulirta Khalifa Sall président gila Khalifa Sall woni khalifa
khalifa sall gila woni khalifa nde wiya ɗo wonde kanko wawi fof kanko ɓuuri fof nde min jeeyi ɗo référendum holno waɗa o fiyani on ɗo en référendum hay nder bureau makko ko piyani grand f ɗo min ɓenni min jeeyi élection législative on ɗo wonno woni ɗum ɗon ko tawani on kanko waɗani campagne an Macky le président Macky Sall nde wonata président nde Khalifa Sall wonduno koye tanon wala andane nden ko maire Dakar wala wona maire Dakar taw ko maire Dakar ok nden wonno koye Benno ak tanon Benno ak tanon yeehi jaade président Macky Sall 2012 ɓe goni premier walla ɓe gonani premier si hol goɗɗo hol dewɗo e Ablaye Wade wona Macky Sall si hol piiɗo Dakar nden Macky joni on min kulanimo nden min kulamo hannde ɗo min goni président ɗo kono hannde Ablaye ɗum ɗo ko haalaji ɗum Ablaye Wade joɗinoma ɗo Ablaye Wade nde wonno ɗo so goɗɗo winoma rento Macky Sall liɓatma o jaɓatano non jiida wona gotum ko seedi Ablaye Wade o woni ɗo ha o yalti ɗo nde so yaltirini no fotno yaltirde ni o liɓatake Ablaye Wade liɓi ɗum ko wiide ne jangdo to woni ha gasi jandi wiide sornat ɓiɗɗo wiide sornat ɓiɗɗo yimɓe mbi ala ok kono Ablaye Wade kay dañi demandam mum hatti ok joni sen garti e ɓiɗɗo Karim Wade affaire Karim Wade o eyyi o jaggama o ƴeftama ɗo nannama e prison o woni toon ko wonta toon ɓe guittiɗum ɗon ɓe mbi ko il faut ko o yaha yo yaha yo wonoy caggal leydi wata o artu taw haadema mi famani dal ala tawa ɗum a tawa nde wiya yo yaha mais juloji ɗi ko ɗum minduɗo juloji ɗi mbino ko wonata wata o jooɗo ɗo e ɗum haalanma e nder leydi ndi ɗo wonɗo ko hande haɗi mo artude ko ñawaɗe joni noon ñawa wases Karim Wade ñawama ɗo ñawaɗo o taƴanama duuɓi jeegom ko noon wonko fayi makko goɗɗum omo yoɓa ɗum wona duuɓi jeegom tan président nde waɗimo amnistie nde waɗimo gracier nde grâce présidentielle rokkani mo yaafede ko foti yobde ko rokkani mo ɗum mi wona juriste kono mboɗo andi kam wonko laamu ngu rewata an mboɗo rewma ñamade e foti yobde won kadi komin gone yurnade e gueɗe ma wonko domnuɗa won kalisaji ɗi dogni ɗi majjini ɗi nani avion ngaji nden yaanona ko jet privé kono so ɗaɓɓama yiyaka nafata mo wima yiyaka a yiyama ala ko ganduɗon hen onon min ala ko gandumi hen ala ko ganduɗa hen ok sa yi o arani omo yiiɗi arde président wiyani mo wata o yaltinama waɗama gracie wona exil forcé ɓe mbaɗi ɗum non wonno comment exil forcé holno ɓe waɗirte exilé hande e saaha mo gonɗe ɗo sonno bamakko ne andi tan bamakko haali ɗum nanɗo ene dugda e l'école ene dugda e poolon ene dugda e jinneji bamakko nanɗo ene dugda e yimɓe hay jinneji ne dugda so tawi tinino ko exil forcé yaltinano ma windu ma hollude holto exil forcé o winda babiraɗo oɗo ala mo suurata kam an ɗandi ɗum mboɗo andi ɗum so tawi babiraɗo haalani ko wodani yimɓeɓe gone sunnade ene ƴeewa ene mbiya wayi pour bonnude inde Macky Sall walla pour turwinde Macky Sall non minen gandi ko woni leydi mais noon kono noon nen kono leydi ndi ko yeyete ko fof famin gandi eyyi d' accord joni nen ha joni en ɓeydat ɗum artude seeɗa so tawi en ƴeewi no feewi autant ɓennino président Abdoulaye Wade meeɗino wi so yiɗi laamu makko no wawi jooɗade ɗo pendant duuɓi 50 o wi so yiɗi o wawa ɗum waɗ joni noon o saaha ɗo en arino ha e saaha Karim Wade hakkude makko e président de la république wayi ni en kañum e cuuɗi ñawoje ɗi hande ɓoyani hayno foti Idrissa Seck o yaltino o wi est ce que wona dil woni hakkude président de la république e Abdoulaye Wade est ce que ɗum ɗon en cikkatanen so tawi ko gonga less aɗa heɗo haala Idrissa Seck c'est à dire ko homɓe keɗotoɗa haala Idrissa Seck mo ganduɗa hoorema nde o haali ɗum haw gayde wona kanko heewi o rutti o wonde e Abdoulaye Wade Idrissa Seck o Idrissa wona ko kanko yeehi rutti omo haalde o watti haaldude Abdoulaye Wade
on biɗo mo mana makkine wonde e waɗa deal le wadde Ablaye waɗa deal caggal ɗum e nder législative he ko kewi pour parler ji kewɗi no woɗi aɗa mahatinani ɗum min abnima mais kanko Idrissa Seck kanko lutti o wonti hankkadi sukku Ablaye Wade haɓe donkodiri sabu haɓe donkodiri par ce que déjà adani ɓe sertude o wondi e halifa ko o ronki dañde ardoyade Ablaye Wade yino ko ardade liste Ablaye Wade noon Ablaye Wade wiyamo woyi Idrissa ka ɓiya moƴƴo naggam armi ardinma aɗa sikki Ablaye Idrissa Seck o ƴeftata présidentiel ji garoɗi 2019 ƴettol ɗum o laamo leydi ndi 2019 Idrissa Seck mais min kam mi sikka ha ɗum an hoorema a sikka ɗum an pose une question an hoorema aɗa yanana Idrissa Seck kañum koye passé o jeeya min wima noon mais an hol ƴeto leydi ndi ko wona président de la république Macky Sall holko neɗɗo waɗirte élire guiɗi ɗiɗi waɗirte élire président waɗirte élire ko programme kolla programme moƴƴo yimɓe mbiya woyi oɗo programme min jaɓi ɗum neɗɗo waɗirte élire ko réalisation so tawi a joguino programme ha gasi a jogui programme an joguiɗo leydi ndi ko wayno président oɗo joɗiɗo hande président Macky Sall so tawi hande o waɗe élire o waɗirte élire sur la base de réalisation mar Sénégal naɓe ko naafi gueji mar Sénégal naɓe gañma tan saabi Allah mata wona réalisation so tawi ko réalisation ko waɗi ɗo e bourse familial ko waɗi ɗo e couverture maladie universelle ko waɗi ɗo henne e PUMA walla PUDC ko waɗi e nder leyɗele e nder diwnuji men goɗɗi ladde ɗi ko waɗi mana e nder oɗo Diamniadio la ville urbaine le pôle urbain de Diamniadio ko waɗi ɗo henne e oɗo Dias oɗo aéroport Blaise Diagne oɗo aéroport Blaise Diagne oɗo kalten ɗo wona ɓe mbiya ko Ablaye Wade waɗi ɗum an holko ɓeyɗa wona Ablaye Wade waɗani honde miijo ngo yalti koye Ablaye koye 2004 de nde holgoɗo premier ministre c'était Macky Sall c'était Macky Sall Ablaye Wade darnama ɗo yimɓe fof ne keeɗi o wi mes projets ont vu le jour sont sortis de terre grâce au premier ministre Macky Sall projet ji makko ɗi jeeyaɗo autour de la péage o ɗiɗo sayi Macky hande waɗi plus de 35 km d'autoroute waɗi noon ko omo anduno autoroute sayi la voie de contournement nord gonɗo à partir de Diamalay de Golf yeehi ha Tivaoune Peulh ene ɓenne joni ne fayi Ndar mais sayi o waɗi on réal est ce que a meeɗi rewnugol lawol meeɗani taw a meeɗani tinno rewoyin lawol ngon jiya kañum ɓuuri autoroute à péage oɗo ha Sindia o ɓuuri ɗum ɓuuri ɗum fewnede ɓuuri ɗum ɗuminde te ko Macky Sall goto waɗi ɗum kanko waɗi lancé les travaux omona waɗa hakkude VDN o gila ga henne o rewna Cambérène ha yettodir so yettodiri hande hen le Sénégal est désengorgé ko jiiɗa e ɗum le TER ɗum ne ko Ablaye Wade waɗi TER o so tawi joni TER o bougi hakkude aéroport Blaise Diagne e ɗo e la banlieue holko yimɓe kalata mais an Sénégal naaɓe holko jiiɗi holko Sénégal naaɓe fuɗɗino ɗum tero non Ablaye Wade wawa fuɗɗade ɗum ɓe mbi ray mo Ablaye Wade watno ko ɗon président Macky yiɗi rewnude terre muɗum non Ablaye Wade waɗi ɗo ko petit train bleu petit train bleu o wanno ɗo e yimɓe foti gandi Macky a vu grand Macky kañum ɗo woni ɗo kañum ko émergence yiɗi ko yimɓe ndenda a yiyan ñanden o yiɗi Afrique du Sud ko yiɗi Afrique du Sud ko ƴewde leyɗele hannde ɓamtiɗe e nder Afrique ɗe o fondo e mumen o yiɗi hannde ko enen jiɗen koye meɗen enen Sénégal naɓe jiɗen ɓamtade jiɗen vraiment wiyede en jeeyi kono wona eɗen joni heɗo gototan en dugueɗen est ce que wiide tan mi waɗi train express régional ɗum no ɓamta leydi mais an transport holno waye leydi to banggue ɓamtade transport jawɗo ay joni paari ƴew paari mbeɗa andi transport jawɗo woni économie transport jawɗo mais Ablaye Wade waɗi péage non autoroute à péage wonno way ayi autoroute à péage mo waɗa no foti mo Macky ɓeydi o en 5 ans ɓuuri 12 ans Ablaye Wade 40 ans PS parti socialiste ok
d'accord joni sen jalti ɗon 35 km de route ɗi waɗɗi wonno foti ok joni joɗɗa ha Sindia en gatti ɗon taw joni en jii hannde e darde politicien ji ɗi walla e darde lumdiɓe ɓe parti ji opposition no heewi ceerno alassane sall kanko en ceerno alassane sall o darni mouvement makko o waɗi ɗum lancé mouvement mi yejjiti RV voilà ɗum ɗon holko jiiɗon e ɗum ɗon est ce que on ɗon o wawata memde président Macky Sall la république des valeurs waaw taw ko ceerno alassane sall oɗo ceerno alassane sall ene wawi haalde min haala valeur ceerno alassane sall ene wawi haalde haala valeur kadi wawa haalde haala valeur ceerno alassane sall oɗo Idriss Seck mo takkinoɗo sall makko ñande waɗa république des valeurs o oɗo Idriss Seck wona kanko omo jeeya e winoɓe Idriss wujji o hol valeur makko Abdoul Mbaye oɗo woni ɗo premier ministre ha yetti premier ministre ɓe kaldata kañum wonno sall makko hol valeur makko hande o dañani sago makko alors yo yaa o wondoya e ɓen il prend tout ce qui tout kala ko ganduɗa hoore ma o rokki dañde kono rokki dañde fof yo yaa o wondoya e ɓen te ko ɓen haaɗi pendant combien d'années kono hono kanko Idrissa hono ɗin ɗon aɗa sikki addata golle addanta président Macky Sall golle walla sowona ɗum ha ɓe mbawamo libde e présidentiel so mbawnomo libde kay ɓe gaña département Thiès ceerno alassane sall o hokki consigne de vote Abdoul Mbaye nan toon jogino yimɓe mum ene waɗa campagne Idriss Seck waɗi campagne e département de Thiès wona minen gañi wona Siré Dia en gañi ɗum Siré Dia directeur DG poste wona kañumen gañi hol sono mbawno ɗum kay tan ɓe gañi toon toon ko haali Idriss Seck wonde député ko yiɗani kam ko ɗum ɗon ko jawɗo ɗum Idriss Seck woni tati liste Thiès mbiya yiɗa Idriss Seck kanko wonno tati liste Thiès kono kam yiɗi ko arde pe soydi o ara pale mais hande ko yaade pale kay ko Sénégal fof o gañi toon kanko rokki gañade Thiès département makko taw dogguɗo gañade département mum ene wawi gañade pale aɗa wawi wasde gañade ande maala ba Macky Sall mo hokkuma anecdote goto Macky Sall nde o yiɗi wonde président nde Abdoulaye Wade haɓimo assemblée o yalti o wiɓe mi woppi kala poste mo ganduɗa hoore ma mbaɗinomi ɗum élire ko par PDS o woppi députation o woppi mairie Fatick anani o wi hay kala koɓe tottunomo e moyen e ɗum ɗo fof o tottiti mairie Fatick e hoore mum o démission parce que ko à cause de Abdoulaye Wade o koye PDS o waɗirno toon élire mais o démission o wonti Macky voilà o yehi campagne anani o fii mairie Fatick o fii mairie o fii département Fatick o arti kadi o fii leydi ndi o heɓi nene ma gañaki département muɗum gañaki mairie muɗum holno wonirta Idrissa Seck aduna fof onon ɗo gandi Idrissa Seck kam ko woni Thiès kam kanko o ɓooyi toon fiide mais est ce que ñande no fii mais ma o fiide oɗo nde wonno dara wona hande wona Idrissa Seck o nde hoore o wonta fii aduna o firtot o fiyat d' accord joni noon parti ji politique ɗi hono ɗi poti hewde ni e nder leydi ndi est ce que ɗum ɗon nen oɗon miijo walla oɗon jewta hen e président de la république président de la république e hoore mum itti ministre de l' intérieur kesso halfini ɗum ministre de l' intérieur ministre de l' intérieur o nane ƴeewa wadde discussion Aly Ngouille Ndiaye nane yewde e parti ji politique ɗi pour ɓe ƴeewa holno ɓe mbaɗirta ha parti ji politique ɗi ganduɗa hoore ma mbawɗi wonde ɗo gona ɗo so tawi ɓe mbaɗat regroupé parti ji kalda nandira kono parti ji ɗi ganduɗa hoore ma koye sappo tan mbaɗa walla e kalbe ɗin sak parti ji hankkileni il faut ko giwaɗo kanko hoore makko mo jogui eɓi haqqille makko hono ɗum waɗirte kono o waada tan o wiya bon an kaari bon mi itti on par ce que ɗo aɗa andi leydi ndi heewi gulani min jiiɗa gulani kono noon ɗum kam nana haalde pour ɓe mbawa wadde des assises ɗi ganduɗa hoore ma tawa kamɓe fof kaldata kam parti ji ɓe ƴeewa hol parti poɗɗo ƴeewa parti ji Elage Diouf en ɓeɗo wulloɓe ɗo ñande fof e loyde nde mbari yimɓe nde onon joom radio ji en ɓe ala mo jiɗɗon haalude so wona ɓeɗo joom sabaruji Elage Diouf en
mana Jean Paul Diazen yimɓe ganduɗa ma pittani hay hunde politiquement so tawi joni wiyama parti mabɓe ne ƴeewe parti ɗi mbaɗama cambat hande kamɓe koye mabɓe goto mabɓe kala heddotake yimɓe ɓeɗon noon ma kalde ɓe jaaha élection hay dañi député goto a wawa mbiya ka parti politique ke kadi mbaɗa yimɓe haala ɗo gadda e meeting fof meeting el fof mbiyama dokkeɗa konngol a ƴetto yimɓe ok kono joni kam sen garti e golle ɗe e nder leydi ndi en jii enen ɗo e Sénégal mi wawata wiide Afrique par ce que mi yahani ɗeɗal en mais ɗo e Sénégal kam en jiino président de la république Abdoulaye Wade nde o arno e leydi ndi o changé no carte d' identité ji o waɗi numérique onon nen garɗon président monsieur son excellence Macky Sall kanko nen o ari o waɗi CEDEAO wiide wonandema manam sa dañi ɗin ɗon carte d' identité ji aɗa yaha e nder CEDEAO leyɗe tawaɗe CEDEAO foof ala ko ɗumante hande noon eɗen gandi hayso neɗɗo ummima ɗa jogui carte ma d'identité a yeeyi ɗo e Burkina ɓe namdotoma ko ɓe namdotoma ɓe namdotoma ɗum ene wayno carte d'identité CEDEAO presque ala nafoore milliard ji waɗama hen tampere te en plus ala presque golle ɗe nen pour yimɓeɓe ɓe daña carte d'identité ji ko caɗele mawɗe ɗum ɗo nen holko mbawata nen min mi jaɓani ko kalɗa ko wonde carte d'identité CEDEAO ala nafoore mi a jaɓani ɗum par ce que CEDEAO haaldi CEDEAO jooɗuti mbi il faut que mbaɗen la libre circulation des personnes et des biens. Min mi dañi émigré ji mbiɓe kam wa c'est émigré frontière ji émigré ji jeeha ɗi ko émigré ji opposition jomum yahat ha teppe lanna ronka addude ko yahata ronka addude hay mbuɗo ɗo ene yettoroɗo ene haaluji goɗɗi hen mi alanma CEDEAO CEDEAO kala jeeyaɗo e CEDEAO carte d'identité gal anteɗo o woni hen ko CEDEAO CEDEAO nandi wona Sénégal tan waɗi won leyɗele goɗɗe mbaɗɗe ko way noon maintenant enen en mbaɗi enen gadi ɗum ɗon fof ko yidde hollirde wonde président kanko o laamanaki tan enen kanko ɗo wonɗo hannde ko modèle e nder Afrique oui kala nde o yetti e batu Afrique naaɓe kamɓe tout kanko ɓe keɗoto geɗe kewɗe ko waɗata ɗo ene initié Afrique naaɓe fof garat ɗo tout timtino hen ɗum ɗon koye jahan hay gara hen koye président woni walla koye leydi Sénégal woni koye président woni par ce que so goo boni limore ayima so tawi goo o ne moƴƴi limore nde yahat président ko président baɗɗo fayida joguiɗen ko kañƴe joguiɗen kañƴe joguiɗen enen noon en ganda neɗɗo tawa ene wuuri no wonde meɗen ganduɗen neɗɗo tan ko hanaten yiide ɗum ay ñalawma kala mo président oɗo waɗi 2 mandat makko o yeehi ma yi Sénégal foof ma daro wiya oɗo il faut ko watta ko min wima noon barke Allah wona caɗa tak ma wiide noon hana ko ɓayɗo ɗon gollodira walla non mboɗo andi kanko gongirantagal makko mboɗo andi neɗɗaɓe makko mboɗo andi gongirantagal makko mboɗo andi kadi haqilantagal makko mboɗo andi kadi peewal makko to banggue leydi no yiɗiri leydi geddiyankagal makko ko neɗɗo gendiyanke mo ganduɗa hoore ma ala ko yiɗi yiɗa hoore makko yiɗa ko takkimo o ɓuuri yidde tan ko yo leydi ndi fof yaar yesso no woni ɗo hannde ɓuuri ummindemo fof ko la étude disparité hakkude ville et campagne ok musidɓe men cifniraɗo on tan eɗen goni émission men ko woni wondude ene Samba Dental invité meɗen ko monsieur Bocar Gorbal Sy conseiller auprès du président de la république ɗum noon ha hannde en jokkat yewtere nde eɗen calminanen dendagal jeeɓoɓe en e réseaux sociaux ji ɗi voilà ha hannde sen garti e carte d'identité ji ɗi est ce que yontani manam tawa kam vraiment ɓe mbaɗa feere ha tawa carte d'identité kam so waɗama tawa on ɗon kam ɗo ha aduna o presque ɗo ha duuɓi tawa wontake changé wona président garɗo foof ƴetta des milliards nanna hen aɗa change de walla so an ƴefta des couleurs de parti no waɗe e bus ji est ce que ɗum ɗon en no foti wonde ɗum président hay goto yen gandi sa jibini ɓiɓɓe ma aɗa ay dañde ɓiɓɓe ma o wona mo ganduɗa hoore ma ko jiɗɗo yiyede oɗo kañum ko neɗɗo simple oɗo kañum ko neɗɗo Allah joni Ablaye nde bleu watta Ablaye Wade nde waɗi ndi bleu nde
ko won ɓe ganduɗa hoore ko Ablaye Wade hoore mum wino kono ɗo wona président wi ko ardiɓe toon ɓe kañumen koye men jeeyi ƴeewoyi couleur ɗum ɗo pour sikkude yo wel président an won maɓɓe wonnoɓe ɗo ene mbaɗa ɗo ene mbaɗa ɗo publicité ɗum wawi salade ke par ce que kanko haade makko o salima kay ɗo wonno par ce que mbaɗanoɓe ɗo publicité ji ɗo jarɗa fof waɗa photo mum waɗa photo président wiya taw ko direction jogui wiya par exemple la Sonatel nangam en marche walla la Sonatel dans l'émergence walla koyno kono ɗi publicité o fin subaka o wi kam fof eɓe telli ko yiitu qu'est ce que ça veut dire ça o wi ɗum firti yiiɗa ɗum par ce que kanko yiiɗa hunde fof attiré e makko yiɗi kala kone waɗe kanko républicain kono kam o jaɓi républicain mbaɗama couleur wona o jaɓi ko waɗama ha gasi nde o yiyata bis taw jaɓi bisuji ko noon commandira directeur général Demdiko est ce que omo suuɗum président ene jooɗo ha ƴeewa commande uji bisuji cikkuɗa président jogui ha ƴewde commande uji bisuji président ko fonno président kono no wawi won haajuji ɗi o réglata toon ɓe mbiyata tan ɓe kolata kaldemo tan kam min jiiɗi commande uji bisuji kono ko ni bisuji mayata walla ko ni bisuji mayata ɗum président joni noon onon jogui tan en tant que conseiller président ala wonta onon noon en tant que conseiller onon est ce que on jiyani ƴeftude haalisaji jama o des millions walla des milliards nanna ɗum e wiide ko change de couleur bis waɗa parti oɗo oɗa parti nen couleur bis de couleur bis sans charge bisuji ɗi ko noon ɗi mbaɗira commandé mais seɗi mbaɗe waɗoɓe commande ɓe mbaɗata commande o nde mbaɗata bon de commande maɓɓe kamɓe mbaɗata mi mbiya voilà minen bisuji min jiiɗi ko capanɗe joyi bis walla 200 bis walla 400 bis maintenant 400 bis o min jiiɗi ko yo wani yo mais min jiɗmi wiide ko direction technique min jiɗmi wiide koyo won tawa kam bus ji ɗi nde wonno ko jama o population o woodi bus ji ɗi wona o parti walla oɗa parti ko leydi ndi woodi bus ji ɗi est ce que ɓe mbawata ƴeftude couleur goto mo ganduɗa ɗo ha duuɓi tawa ɗin ɗon on ɗon couleur kam tout le temps ko on couleur oɗo parti so ari ko on couleur oɗo parti so arani ko on couleur non c'est pas important Samba ay woni important important ko bus o qualité makko woni important ko bus o aɗa muñal makko e tiɗgol makko e wawgol makko ɓoyde mais ko ay ɗum ɗo ay couleur naggam ɓe ƴetti couleur ɗum ɗo ɓe ƴetti couleur ɗum ɗo san ayani tataji ɗi no foti tataji président waɗi en marche président oɗo de la république no foti tataji o waɗi ɗo en o toppiri ɗo no foti tataji o waɗi ɗo inauguré mais kañum fof wonno mbaɗi koɗi bulaji mbaɗi ko bule ba wona ɗum wona gurdam minen to amen ko woni importance amen ko bacere o c'est à dire que durabilité action kono ɗi président kañum ɗi fof ɗi mbaɗaki huile rek 1 an rek o waɗi tas holmo yimano mbeɗe yiyaɗi min mi ala taw hande ɗo gonen ɗo tataji ɗi fawi koye joguiɗo ɗum o an aɗa ƴetta tatama wotoma keso pul min hanki mbaɗa jogui mi daña hanki aval woto aval taw keso pul mi totte min nawa aval o mi totta ɗum neɗɗo mo ganduɗa hoorema way kono Samba Dental ni kanko pinciri yaade no buuɓo ga ɗo e 1 mois 2 mois oto wontata ko neɗɗo ko onaɓe kiiɓe ok joni tawa ɗum wona e ɗum ɗo he ko joguiɗo o e woy ɗum joni woni ɗum ɗo joni holko woni bilan moɗon hade présidentiel ji ɗi jottade 2019 bilan amen mbiɗa andi ke bilan amen gadano ko président de la république leydi ndi wonti leydi laamadi wonti république ɗum gonɗen ɗo en jeeyino ha jattuɗen jeere palais oɗo présidentiel mo jeeha hay bamɗi naatan noon to bamɗi alani mabɓe ɓe palais oɗo présidentiel bamɗi mbattini naati nder cogue jata président woni koye fewnidde la république d'abord waɗi fewnidde taw ko la république chaque lundi premier du mois waɗete ɗo levé de couleur yimɓe kolle holko woni république d' accord président ko kañum yihino ha ko wiyete protocole service protocole en service ɗum ɗo armée en sécurité ɗum fof taw nati jeeyede e leydi he nati wodde ɗum wono no ganda ɗum
parce que Ablaye Wade dara tan wonede côté nan soynoma samba dental o le bon voilà pade ndarne côté dara o yate on makko ya samdire samba dental dum makki ke ay okay makki kañum rewi koye texte uji rewi koye luwaji ɗum adi fewni to adi o ɓen golle o woni gollade restaurer la république d'abord les institutions de la république kañum fof ɗi darne monan majji kala hokke gueɗal muɗum ɗum ko gueɗel deuxièmement le social ƴewle bourse familiale naat e nder leydi ndi hande won galleji kewɗi hande ne nguuri gurdam moƴƴam c'est à cause du président de la république parce que ne keɓa bourse familiale won galleji adan jogaki liggotoɗo mbaɗon samba jogaki mandat jogaki ɗum ɗo haydara jeera joni moyen ngaji état ji fof peccitte e yimɓe kono min noon ɗum ko goo les bourse familiale mo mbiyatama mi wiyani ala mais min mi rokki ɗum par ce que min mi yiyani to ɗo gandanɗa hoore maɗa mi yeehi e galle mo mbiyaɓe bourse familiale nan ɗo ara la ilaha noon samba a waɗat a ƴettaɗe hay soko balɗe joyyi mi yani jehen ladde ɗe ɗo galle amen gueƴo wayɗo gara mi holluma hakkonde million neɗɗo taw nguuri koye bourse familiale a ɗiɗo bourse familiale so en gooti wattabire hoore ma goɗɗo watantake sona makki tan wattabire hoore ma ko min wima noon par ce que kamɓe eɓe gandi ko makki waɗi ɗum la couverture maladie universelle yew yimɓe ande gonɗa ɗo haa ɗo gonɗa ɗo joni ande wonno ganduɗa ko radio fulɓe RTF bon aɗa jogui no cafroɗa ala probléme ɗum ɗo a waɗani milité e mutuelle de santé a yoɓani natade mutuelle de santé aɗa nata wona haaji ba kono min gandi aduna fof joni nana safroro mutuelle de santé ordonnance mabɓe ɗum ɗi mabɓe fof ko mutuelle de santé o yoɓata taw jogi tan 3000 francs ok pour adhéré koydi koko laamu ngu yoɓata ɗum nan ɗo e leydi ndi ɗum ɗo nayaha yaha normal so wona mbaɗo hen no partenaire waɓe no monni ɓen sohlani ɗum ɓen jaha tan koye les cabinet privé ko hen jogui ko jogui ko kono ɗum kam bon maintenant ko jiiɗa e ɗum ko ƴeew pima no foti forage uji hande pewna e leydi ɓe ngalano ndiyam ne jara ndiyam normal no foti hande laabi pewna e leydi he nokkuji ɗi jettatano ɗi mbawɗe pour jettoɗa ɗumen ko probléme hande laabi pewnama yimɓe nane jettoɗo no jiiɗi air fof mo jiiɗi jettoɗo ko jiiɗa e ɗum ko école aji ko maha e leydi ndi ko e nder taw ko PUDC mahi ɗum walla pima mahi ɗum ɗum hay goto ala ɗum ala e gasde ƴeewa vallée du fleuve hande banggue diwan dande maayo Matam dande maayo Saint-Louis ha Matam walla ha Bakel ƴeewa encore Anambé o an kay Anambé gommiɗa aɗa andi gontuɗo yimɓe nana ndema normal ene guuri hen te koɓe ndemanno ko kadi ɓeydima a faami enen mballa yewɓe guerte ɓe ƴeew joom guerte hiino dawade ko ɗo tan ɗo e président Macky Sall batti dañƴi 210 francs le kilogramme d'arachide aduna ko yahata yeeso eyi wasis mi haalama ko ɗo daña e makko daña ɗum waɗi hay goto haalani hen kadi ɗum gonɗo kamɓe les paysans goɗɗo wonnoɗo wata ɗum 225 Macky Sall ne arine des réalisations an Samba ko jeɓatanoɗa télé fulɓe aɗa yeɓatno 200 000 walla 300 000 télé fulɓe o itti impôt général sur le revenu impôt général sur le revenu nde o itti ɗum de sa ƴeewi salaire ma so tawi ɗum ittanoma hen way kono o ɓeydanima hakko wonde 50 000 e salaire ma nde o itti ɗum tan sa ƴewti so ɗum accama e salaire ma sa ƴewtima hedde wonde 50 000 donc sakum tati maɗo a dañi ɗum ko jiɗɗa wiide président de la république ko ballal jama o immini ɗum ko ballal jama imminimo o ala goɗɗum mais so arti e banggue cellal ngal en jii e hôpitaux ji he caɗele ko woni hen ko golloɓe hen ɓe presque ngala respect e jaafoɗon e konngol ngol kono ko woni ko kalten jour uji ɗi bindi ɓe ngala respect presque e clientèle o ko arta ko ɓe toppita ko cafroɗo ɗum ɗon holko est ce que oɗon mbattani non haqqille ayi mbatte haqqille ayi ministre o e hoore mum nana ɗumina o woni koye ɗo woni ɗo ni ko wadde ko wiyete les assises de la santé surtout
en matière d'accueil. Le président est un fou pour le mettre. Mais alors, ne wala no do en coupuraji mbaɗa coupuraji électricité waɗata no waɗatno a natti yiide aɗa anndi en yontono mbaɗono Samba ni totte secteur nangam tawa o wondani e Macky Sall o wondi ko Idriss Seck wiyamo so yumni tan kuppoye o yaha o kuppoya aɗa anndi aɗa anndi ɗum ne wonno e leydi sama ha so ɗiɗo ne wonno e leydi ɗum fof ittama asama ha andama hol waɗum nawi ɗum ani kada sa ƴeewi hande Sonko oɗo Sonko gonnoɗo inspecteur des domaines des impôts et domaines fino subaka yaltina secret état ko ganduɗo e goɗɗum ko yo bon tan ko waɗi yo bono ko pour makko oɗo woni koye wadde réussir hankkadi yo mbat none mbasira wadde réussir no yimɓeɓe ne mbasira famirde ko jeeyaɗo ne dukene ɗumine ko fof ko dukoji ɗi ganduɗa hoore ma ɓe jiitan ko tunwinde neɗɗo o ɓe jiiɗi ko bonnude miijo muɗum kanko o ala haala ko yimɓe tikkuɓe koɓe yimɓe tikkuɓe non seulement koɓe tikkuɓe mais ɓe mbi ko wonko rokki ko waɗi omo wona président pourquoi kanko omo wona président mais président ko Allah falata ɗum ko Allah fiinata président jibinte ñande jibinɗa nde ñande jibinɗa woni président nde aɗa jogori wonde président ñande jibinɗa nde on diwan hay goto jibintaka ñande an goto jibinte donc Allah ko Allah itti e gueɗe muɗum totti président ko Allah kadi waɗata neɗɗo ko Allah ittata ɗum wona kamɓe hande noon hande ɗo ɗo gonɗen en jii Ousmane Tanor Dieng ne jaggodiri e président de la république monsieur son excellence Macky Sall est ce que an hande so tawino ko onon gondi parti ani Ousmane Tanor Dieng est ce que an aɗa wawi hen yaadede manam wonde carrément e nder Benno Bokk Yakar ha hayso présidentiel ji gari tawa onon PS no fotini foof ɓe darnata candidat maɓɓe o mais moyima ɓe darnata candidat mais ko ɗum ɓe goni ɗe balɗe ɗo eɓe duka hen moyima kanko eɓe jiiɗi eɓe mais kono heɗen haalalma an wadde président parti wadde président hol nafoore muɗum yidde laamaɗe leydi ndi wona laamaɗe tan de ko yidde waylude ko wone leydi he président neɗɗo foti waɗirde candidature présidence ko enen en ngala président mbawɗo nawde en to jiɗɗen to an Samba so naɗa anduno oɗo président so naɗa anduno tigi holi kanko holno miijotto holno liggotto hol gongirantagal makko hol neɗɗagu makko saɗa anduno ɗum sa yi neɗɗo ne wiyene wona candidat to ene mbiyama arɗo ACS Argay oɗo ene joni en tanone ko ɗum ji Moustapha Niass kañum fof ɓuuri yiɗlal Moustapha Niass fin subaka yii oɗo ɓadodiri e mum andi holi kanko nde o andi holi kanko tigi nde o foɗodirta e makko nde o anda holi kanko ɓe liggodirani tagal nde foɗodirta e makko nde anda holi kanko ɓe liggodirani mais ɗe ɓe jaadi ɓe gondi ɓe paami mum ɓe gandi holi kanko nden ɓe mbi ala minen naggirani oɗo no yoni min depuis gila Sénégal sosa coalition ngaji ñande kala ene gooda Ablaye Wade winano ende hen holno wattide coalition ngaji makko o fusiɓe e subaka law o riwi kamɓe tout o heddidi kanko tan woto e parti makko Macky Sall gila wonde Benno Bokk Yakar faade hande ɗo gonnen ɗo kamɓe toyɓe ɗon eɓe gondi eɓe jaari wadde noon ko kanko ko timmuɗo ene wayno yimɓe ɓe na mbiya Idrissa Seck parti Idrissa Seck ko APR naɓe jiiɗi ɗum bonnu eɓe natta toon yimɓe ɓe no mbaɗa pasar yimɓe ɗen jalta ceerno bogo wiyatani ceerno ko ɗum ɓe mbi ko APR naɓe walla sa ko parti pouvoir o woni hen ceerno kamɓe gonnoto Cheikh Alassane Sall anki ɓen ay ceerno kamɓe gonnoto Cheikh Alassane Sall ceerno bokum tawaka non attends ceerno bokum tawama ari tawama kamɓe fof gondino toon mais nde ɓe jeehi ha nder kamɓe ɓe ƴewndi ɓe tawi Idrissa ko keñiɗo ɓe tawi kadi Idrissa kadi ɗo woni ɗo kadi ɓallu ndu fof hankkadi koko tunwi e Sénégal kamɓe oppuɓe idi ɓe fof ɓe jaaha ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidi ɓe tawi ɓe goni koye perdude temps maɓɓe
taki ɓe jeeyi ɓe gaccimo tan ɓe gaccamo c'est comme ça ke ɗum noon musidɓe bandiraɓe jeeɓoɓe RTF émission men ko woni wondude hen e guiɗo moon sey moon ɓinguel moon Samba Dental hande invité men woni ko monsieur Bocar Gorbal Sy conseil du président de la République ɗum noon vraiment machallah en nani yewtere makko question dappa tan jaboɗaka men président de la République waɗa 3e mandat walla watta kono jiiɗi ɗum walla o jiiɗa président yiɗa président wimo o yiɗa kanko o wi o yiɗa o wi kanko ɗo wonɗo mandat makko komo woni o e yo dow mum oɗo mandat o woni oya noon mandat deuxiéme mandat garowo deuxiéme mandat garowo mo ñaago Sénégal naaɓe so cohli yo gollon ɗumen yo continue e gollanaɗe ɗumen ɓe mbattamo soɓe cohlani kanko mandat makko komo joguiɗo o oɗo mo jogui o woni mandat makko donc président miijaki waɗede 3e mandat hade maɓɓe waɗede 3e mandat hade maɓe haalde ha 3e mandat kay yo 2e mandat attaw eɓe doni min moƴƴere ɓe doni min moƴƴere mawde pour maɓɓe hankerene 2e mandat amen koko gasi minen ko 2e mandat amen gasi donc min heɓoɓe 2e mandat joni noon 3e mandat o so ɗo 2e mandat o arde mamin kaal o wi ni o wi ni ɗum ɗo fof ko pour addude tuundi mais ndiɗon tuundi kay kalen 2e mandat tan kono en tant que actuellement en tant que conseil aɗa andi holko woni min mboɗo yanana kanko 2e mandat o waɗata 3e mandat o watta aɗa yanana ɗum mboɗo yanana ɗum te kadi mboɗo yanana o watta 3e mandat ma goɗɗo ara mo accu laamu ngu 2e mandat makko so joofi mo wiɓe on jarama Allah jarama hunde fof maɓe mbat pour arta o wiya on Allah jarama on jarama wala so yeehi mbaɗoɗo duuɓi joyi o caggal makko hade on jofnude ma leydi ndi daro wiya mo arta min wima noon en jogui ɗum ɗon inchallah nangen ɗon ɗum noon wadde musidɓe bandiraɓe jeeɓoɓe RTF on jarama min beltima no fewi wondude e moɗon meɗen gondi e moon e saaha foof holko mbaynorto tan musidɓe nde wonno waktu o gasi mbaynortomi ko tawde hande ko émission politique kalten mbiɗo ñaagui leydi ndi deejre mbiɗo ñaagui yo yimɓe fof ndeeƴ yo yimɓe fof kadi nangan président de la république son excellence Macky Sall par ce que so tawi yimɓe nanganimo to faade leydi ndi tono yooɗi to faade leydi ndi toon ko ɓamtare tampere ala hankkadi wonande Sénégal donc yo yimɓe fof nanganmo yo yimɓe fof jaade makko yo yimɓe fof keed caggal Allah keede caggal makko ko kanko Allah fawi ɗo yimɓe nanganamo so nanganimo to faade leydi ndi to min mboɗo andi ko hunde yonde ko yiɗan leydi ndi ɗum noon wadde on jarama monsieur le conseil auprès du président de la République Bocar Gorbal Thiam min beltima no fewi e disponibilité o te meɗen jafno nen e dérangement o min beltima ɗum noon musidɓe bandiraɓe ko émission moon ko woni wonno wiya on tan inchallah rabbi en aset garowo onen on jarama a jarama merci beaucoup Samba a jarama merci beaucoup jarama merci